ɓamten gure men, yaaren yeeso. Nde moni fof wi ummani ko ɗemngal mum, nde noon ummore ɓamten ɗemngal men. Annduɓe haalle so ndenti njewtidi, njaltina gannde kese, njaare. Hannde ko hoore biir 26 yarkoma, hitaande 2024. Hannde njanngeten ko alkullal sa. E ngal wiyee kadi se. E ngal winndee e ɗiɗo sifaaji fof. Sa noon ko alkullal muumal ngal siddata. Woni ngal siddata ko en njiyata saawuuji ɗiɗi ene ngoni e nder binndol gootol. Saawuuji ɗiɗi ndeggondirta. Ɗum waɗi mbiɗen ko ngal muumal ngal siddata. So tawi en ngasni ɗum, mbaɗeten ko tafngo kijjanɗe. Tafngo kijjanɗe noon, en njejjitta ko en mbaawa janngude hay dara, en mbaawa winndude ko janngoto, tawa en ngaddaani alkule laaɓɗe ɗe. Laaɓɗe ɗe en mbino ko pelle ɗiɗi, laaɓɗe daɓɓe, laaɓɗe duurtaaɗe. Laaɓɗe daɓɓe ɗe ko A, O, U, I, E. Laaɓɗe juutɗe ɗe ko A, O, U, I, E. Mbele huunde winndo janngo ko maɗe ngara. Jooni noon tafngo kijjanɗe ko ƴettude alkulal ngal njanngeten. Hannde njanngeten ko alkulal sa, mbaɗden ɗum e alkule laaɓɗe ɗe. Ko adii ko sa ardo, ɓeyden heen laaɓɗe daɓɓe. Ɗum woni keɓen sa, so, su, si e se. Walla laaɓɗe daɓɓe ɗe ngardo. Ɓeyden heen alkulal saangal. Rokka en as, os, us, is, es. Ɗum woni taƴira nande meɗen e windande men hannde, hoore biir 26 yarkoma hitaande 2024. Njanngeten ko alkullal sa, walla no mbiyata se, S e français. Alkulal sa ko muumal ngal siddata. En njiyata saawuuji ɗiɗi ene ndeggondiri e helmere wootere. Hono no ɗo kijjanɗe en njii jeewo ene siddi. En njii siddata, en njii ne waɗi de, on ko cidduɗo. En njii daɓɓe ɓawuuji ɗiɗi, ɗum ko cidduɗo. Donc sa o en njiyata ene siddi, en njiyata saawuuji ɗiɗi ene ndeggondiri. Tafngo kijjanɗe mbaɗen sa, so, su, si, se. Sa, so, su, si, se. Laaɓɗe daɓɓe ɗe ngardo, sa o rewa heen, keɓen as, os, us, is, es. As, os, us, is, es. Eɗen njokka windande men hannde ko hoore biir 26 yarkoma hitaande 2024. Njannguɗen ko alkullal sa, mbiɗen alkullal sa ko muumal ngal siddata. Hannde kadi peewe, ɗo jooni kadi peewen e tafngo kijjanɗe. E ngol ɗo noon kuutortoɗen ko alkulle laaɓɗe juutɗe ɗe. Tafkijjen ɗe ko renndinde alkullal ngal njanngeten ngal. Njanngeten hannde ko alkullal sa. Sa woni alkullal ngal njanngeten. Ndenndinen sa e alkulle ɗe laaɓɗe ɗe, e pelle mumen. Eɗen nganndi woodi ko laaɓɗe daɓɓe e laaɓɗe juutɗe. Sa ardo, alkulle laaɓɗe juutɗe ndewa heen. Ɗum rokkata en ko sa, so, su, si, se. Walla alkullal es ngal wattindo, laaɓɗe juutɗe ɗe ngardo. Alkullal sa ngal rewa heen. Ɗum woni keɓen as, os, us. Jooni noon peeweten ko e tafngo kelme. Tafngo kelme ko renndinde kijjanɗe tan. Sen ƴeewi jooni, en njanngi as, mbaɗen as, de. Mbaɗen os, os, de. Fus, fusde. Walla mbaɗen us, tude. Mbaɗen won heen no yimɓe mbirata lesdi, parce que won heen mbiyata leydi, mbiyata ko lesdi. Lesdi, eɗen mbaawi winndude kadi moos, moosde. Eɗen mbaawi winndude resde. Resde. Ɓasde. Ɓasde. Voilà, oɗon mbaawi winndude heen ko heewi. Asde, ɓosde, fusde, ustude, lesdi, moosde, resde, ɓasde, sarde. Sarde. En njiyaani alkulal te taw, ɗum waddani mi ittude ɗum. Donc, sarde, asde, ɓosde, fusde, lesdi, moosde, resde, ɓasde, sarde. Voilà. Ɗum ɗo woni ko njannguɗen hannde e tafngo kelme. Gooto e mooɗon fof kadi ne waawi yiilaade, ne heewi ko foti, ko wayno suuɗaade en, sornaade en e geɗe baaɗe noon. Donc, voilà, en ngarii e ciltam winndannde men hannde. Hannde ko hoore biir 26 yarkoma hitaande 2024. Njannguɗen ko alkullal se, mbiɗen ko ngal muumal ngal siddata. En njii alaa fof e ko ngadduɗen ko ɗo sohuuji ɗiɗi ndeggondiri. Tafngo kelme, asde, ɓosde, fusde, lesdi, moosde, resde, ɓasde, sarde. Ma njaafoɗen e hoore biir ɓennunde en keɓaani, en dañaani fartaŋŋe waɗde winndannde. Nde waɗi noon ko eɗen fof eɗen njiiɓinoo e pusam ngonnoɗam Fuuta. Hay ɗum eɗen mbaawi ɓeydude heen, parce que pusam ne ko hono ndaani winndirte. Pusam ko ndiyam keewɗam ɗe ngannduɗaa ne naati e nder Fuuta, ɗum wonnoo hakkillaaji fof ene njiiɓi, en mbaawaano arde. Pusam. On njaaraama, on mbiyaama kadi yo on njokku, ɓooyataa hankantine ngaren e ciltam nde oɗo tolno ko keddoroɗen heen natti heewde to bannge alkulle. Kisal Allah e mooɗon. Banndiraaɓe, on calminaama, calminaali enɗam gille pasiraagal. Hannde ko mawnde, hannde wonaa hoore biir, hannde ko mawnde. 1 jolal, hitaande 2024. Mawnde 1 jolal, hitaande 2024. En ngarii jokkude jaŋde meɗen, binndanɗe meɗen e tolno gadano. Ɗo jooni paaɗen ko e alkulal taa. E ngal winndire kadi hono ni. E ngal winndire kadi Donc, alkulal taa, alkulal taa ko muumal ciddowal, woni ciddowal ko eɗen mbaawi arde tawen alkulle ɗiɗi ene ndeggondiri. Taa ko muumal ciddowal. Jooni noon paaten ko e tafngo kijjannde. Tafngo kijjannde. E siftinde tan en mbaawaa janngude hay dara, en mbaawaa wowlinde hay dara ɗoon ɗo en nganndaa alkulle laaɓɗe ɗe. Laaɓɗe daɓɓe a, o, u, i, e. Laaɓɗe durtaaɗe a, o, u, i, e. Donc, alaa ko mbaawɗen winndude, alaa ko mbaawɗen jannginde tan kaɗe ngaraani. Tafngo kijjannde noon ko huutoraade alkullal taa ngal, woni taa o ardo, laaɓɗe daɓɓe ɗe ndewa heen. Ɗum woni keɓen ta, to, tu, ti, te. Woni ta, to, tu, ti, te. Ta, to, tu, ti, te. Ta, to, tu, ti, te. Walla laaɓɗe daɓɓe ɗe ngardo. E alkulal taa ngal wattindo. Ɗum woni keɓen. At, ot, ut, it, et. Donc, at, ot, ut, it, et. Ta, to, tu, ti, te. At, ot, ut, it, et. Hannde njannguɗen ko alkullal ta. Ta mbiɗen ko muumal ciddowal, woni eɗen mbaawi arde e nder helmere tawen heen taawuuji ɗiɗi ene ndeggondiri. Ta ko kijjanɗe fawaade alkullal ta ngal ardo, keɓen ta, to, tu, ti, te. Walla laabi daɓɓe ɗe ngardo alkullal te ngal wartito, keɓen at, ot, ut, it, et. Jooni noon paaɗen ko e tafngo kijjanɗe e fawaade e alkulle laaɓi durtaaɗe, woni alkullal te ngal ardo, ta ardo, laaɓi juutɗe ɗe ndewa heen. Ɗum woni keɓen taa, too, tuu, tii, tee. Taa, too, tuu, tii, tee. Taa, too, tuu, tii, tee. Walla laaɓi juutɗe ɗe ngardo. Ndewnen heen alkullal teengal ngal wattindo. Ɗum woni keɓen aat, oot, uut, uut, iit, eet. Hannde ko mawnde 1 jolal hitaande 2024. Njannguɗen hannde ko alkullal taa. Mbiɗen taa ko alkullal muumal ciddowal, woni eɗen mbaawi arde e nder helmere tawen alkulle ɗiɗi taa ene ndeggondiri. Sen mbii noon muumal ciddowal firi ko ene woodi muumɗe ɗe ciddataa. En njiyii alkullal saa siddataa, en njiyii alkullal raa siddataa. Voilà, kanngal noon ko ngal muumal ciddowal. En mbaɗi no winndannde adana nde tafo kijjannde alkulle laaɓi daɓɓe. Jooni ngarɗen e alkulle laaɓi juutɗe. Mbaɗen taa, too, tuu, tii, tee. Ɗo ko alkullal taa ngal ardi, laaɓi daɓɓe, laaɓi juutɗe ndewi heen. Taa, too, tuu, tii, tee. Taa, too, tuu, tii, tee. Ɗo jooni noon laaɓi juutɗe ɗe ngardo alkullal taa ngal wattindo, keɓen aat, oot, uut, iit, eet. aat, oot, uut, iit, eet. Hannde ko mawnde 1 jolal hitaande 2024. Njannguɗen hannde ko alkullal ta. Alkullal ta ko muumal ciddowal. Jooni noon paaɗen ko e tafngo kelme. Tafngo kelme ko renndinde kijjanɗe tan, waɗ ɗum helmere. Sen mbii jooni tulde. Tulde. So tawi en njii jooni, en njii ɗo jooni, en njanngiino tu, tulde. En njii teelde. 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 Tefde. Tefde. Njiyen tottude. Tottude. Ay ɗo jooni en ngari e alkullal taa ciddowal, taawuji ɗiɗi nan ɗo ndeggondiri, tottude. Ko noon ne kadi njiyeten ko wayno mottude. Mottude. Mottude walla fettude. Fettude. Ɗe fof ko alkulle. En njii alkullal teengal ene siddi. Eɗen mbaawi wiyde heen teŋde. En njanngi ɗum ɗoon. Teŋde. Wattude walla hattude. Hattude, haaltude, haaltude, mooftude, Voilà. Eɗen mbaawi waɗde heen ko heewi, alkullal taangal e ngal huutore no feewi e nder mbinndin Pulaar. Donc, eɗen mbaawi yiytude heen ko heewi. Haa teŋti e pirlitirɗe golle, waɗde, wattude, haaltude, gollidde e geɗe, taccude e geɗe baaɗe noon. Aɗa yiya ngal kala to firlitte, kala to gollal firlitte e ngal ara heen, ma en ngaroy heen, walla ma on ngaroy heen so on mbattii janngude doosɗe. Hannde ko mawnde 1 jolal hitaande 2024. Njannguɗen hannde ko alkullal ta. En mbiɗen alkullal ta ko muumal ciddowal. En njii ɗo yeruuji to ngal siddi. En mbaɗiino tafngo kijjanɗe, ɗo jooni ko tafngo kelme. Tulde, teelde, tefde, tottude, mottude, fettude, teŋde, hattude, haaltude, mooftude, tulde, teelde, tefde, tottude, mottude, fettude, teŋde, hattude, haaltude, Moftude. Voilà, en gasni hannde winndannde meɗen e alkullal te. On mbiyaama tan yo on njokku janngude e reftaade binndannde mon gadiiɗe. Njokkon kadi mbatton heen nde ɗo. Yo Allah hokku en hawrude e yontere aroore so Allah jaɓi.